musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo haalirde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukkaɓe Afrique. En calmini moni kala inde mum e yettode mum ɗo woni eno woniri kala en cudri ɗum ɓulal e kisal nden ka e yajede iwde toggeno nde dumoto e men bi jaahi annabi men tedduɗo mo jaɓi kisi ngoni. nasande goyarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas yewtere men cellal ɓalli buuɗal yurmede so feri feeñe windere feeñje batake cellal ɓalli ha tenti toɓɓe ɗiɗi ɗe ɓurɗen teskade oɗo saaha mo gonɗen e nder rendo kala. alay sago noon mbatten teskade ñabbuji garoji e men ñabbuji ɓurɗi duumade e nder rendo men teskoɗen no feewi ñabbuji gonaɗi teni kadi ko gondaɗi kamniɗi garoji e kala saaha e nder rendo men teni so ari a tampat bandiraɓe tampat a haaɓat teni kadi ñawɗo o haaɓat ɗum noon ne moƴƴi mbasen tan haadde e safrade mbasen tan haadde e safara mbasen tan haadde e wiide jomum safro ala alay sago giwene jonde ittatene jonde noon mi iwa e jonde giwene jonde enen kala giwene jonde hono mbatten alay sago bittanen koye men musidɓe tedduɓe en mbawa wuurde tan hôpital en mbawa wuurde tan pharmacie no ceekirten leyɗele eɗen ɗanno eɗen ɗaɓɓoya jawdi ko noon poɗɗen seekirde leyɗele bitten ñabbuji guuraɗi hande so wona ɗum tan ɓogginanayi daaɗe men ne dewña eɗen dewña liggoɗa haalis ma duuɓe kitale ñalawma gooto keɓa gootel rafiji ɗiɗon gila e galleji ma ha e autoji ma ha e ko joguiɗa e ko bandiraɓe jogui ko foof waɗe hen ndumoɗa hakkude pharmacie e hôpital hakkude hôpital e pharmacie e yoga e safroɓe safroji traditionnel dogaɗo hen ha dartoɗa rafi o saɓorat tan so ɓooyi kadi o arta kala nde o arti kadi o ɓuura bonde ɗo o wonnoɗo ɓayde rafiji ɗi heɓata ɗum ko enen bamma walla yumma walla mawne walla miñe walla joom suudu ma walla joom galle walla ɓiye walla baaɗe walla keyne walla ese walla honoma walla nandoma walla julɗo honoma walla pullo honoma walla africain honoma ɗiɗon rafiji noon so ɗi garay men e nder galleji men ha e nder guure men alay sago jarlitoɗen ngam wittande ɗum to banggue haqillaji men holko fotata addude oɗo hen rafi ko fotata addudemo ko padduɗen ɗum mbasen wonde tan yimɓe dudoɓe eɗen jaaha tan ayno jabet wayni en ji o gonɗo e jabet nana e galle ne wonde jabet eɗen gandi rokkimo jabet ko sukara enen ne mbasen rentade en luuƴo eɗen luuƴo hakkude ataya e tufam kokka fanta jiwuji présia naggam e naggam ala happu ala haaɗi ala faji ala sab ko eɗen luuko ha goto kadi goɗɗo ñawa goɗɗo kadi ñawa goɗɗo kadi ñawa en ngala haqqillaji wawde miccade holko ñawni ɓe mbawen rentade ƴeewen hol felo ngo mbatten ha gadden yimɓeɓe pinal ngal aɓe mbawa rentade yoga e kafe kewɗe sukara yoga e warga atay kewɗe sukara yoga e kosam kewɗe sukara rendinde boisson ngaji ha tente nder rendo men yaro o ɓuuri welde yaro o ɓuuri welde yaro o ɓuuri kono noon wona toon paaɗen ko exemple jiɗɗen hokkirde hande rafi goto ene woodi e sukaɓe e mawɓe ten rafi o ko mantiniɗo wiyete ko animi animi noon ko rafi ngakkude e jamdi wonore nder ƴiƴam feere hande ni heewi neɗɗo ummo tan heɓa wona yiilede gayle wona yiilede
daña vertige wona yiileede so ɓooyi wiye ko seyɗeneeji walla wiye ko joom hoore walla wiye ko goɗɗum taw ala ko ƴiiƴam ɗam manki ƴiiƴam woni neɗɗo musidɓe tedduɓe neɗɗo ko ƴiiƴam hay soko ɗo joni joni o gaañi ƴiiƴam yalte makko so ɗam heewi tan o yanat so ɓooyi o fayi ko kooma neɗɗo ko ƴiiƴam jogii ɗum ƴiiƴam ɗam noon alay sago ɗam waɗat feere nder ƴiiƴam ɗam alay sago ɗam waɗat ko wiyete feere nder ɗum ko hunde jaafoɗen no feewi ƴiiƴam ɗam alay sago ɗam waɗat feere nder ko wurnata ƴiiƴam ɗam ko woodat ɗum noon heɓoto koye gonangal moƴƴal ɗum heɓoto musidɓe tedduɓe jaafoɗon mi aray mon joni ɗum noon heɓoto koye gonangal moƴƴal animi ko rafi hande ɓuura teskede e nayi hakkude nayeɓe e sukaɓe hewɓe hande nder galleji men ene jogui ñaw biyeteɗo animi mawɓe nayeɓe wonɓe e nder galleji men ene jogui ñaw biyeteɗo animi saabu holɗum ɓe ñamata nayeɓe hande en ñammintaɓe neɗɗo so nayi wi hande nder rendo men dañi bone min wi hay hande nayiwa leyɗele tubakoɓe naweɗa e galleji moftaɗi toon ɗi ɓuuri saabu aɗa ñammine kam ko waɗi vitamine kono galleji men ma yooɗi hay goto ñamminta yummum ko waɗi vitamine hay goto ñamminta bamum ko waɗi vitamine yumma nan ɗon ko nayejo ñammintama ko maaro yor ko defira ko kirmasi e nebam o wawa ƴakkude wala ñiiƴe wala hattan o natti jogade on hattan a wawa waɗandemo barmeyel taw wanne ko wayno buyoŋaji walla ko wayno ndefuji lerɓuɗi ɗi ganduɗa ene wawi jogademo ala min foof baɗ ɗum hewani emen waɗɓe ɗum en ngala teddungal faade mawɓe men ɗum waɗi kamɓe fof koɓe ñawɓe joom rutto ne nawi dispensaire ne nawi hôpital ene wiiya ko estomac ko tension ko mayiɗo saabu estomac ko vite haydara ala toon woni mabɓe nan toon jogui men tan ko kosam watte ko galas tam ñalla yarde saabu ne wuuli ñalla yarde koɓe mayɓe heege nayiɓe ko mayɓe heege hande neɗɗo so nayi wi e nder rendo men dañi caɗele nayejo ɓattine café e mburuji men ɗi ganduɗa mburuji men ɗi ala beurre ala haydara ala hen ko mburu tan jorɗo tawana ɗano bonna haalisaji ɓiye debbo ɓiye gorko nan to bonna haalisa e jasiñére uji e paɗe e comci e gueɗe gurdam aduna taw nayejo nan ɗon maaya te nayejo koye mo o jaltuɗen ɗum hande ko hunde teskinide e nder rendo men musidɓe tedduɓe ko hunde nde teskimi e nder rendo men a araɗe galle tawa hen mawɓe so maaro ko deftama mi wawa ƴakkude ɓe ɓuucoto so tew deftama ɓe ɓuucoto ay tubakoɓe wonno Allah nokkiɓe pinal nde tawno Allah yiiɗi ko neɗɗo pinɗo neɗɗo wona gando taw finani neɗɗo wawa haalde taw finani neɗɗo ne deeƴe ne futtinimɓe taw finani pinal woni yeru pinal woni aduna wonno koɓe finɓe aɓe jaade jamanu kala tolno neɗɗo ne tolni duuɓi mum ɓe mbaɗi ɗum ñamde mum sa nate magasin a tawɗon ñamde on nayeɓe ne jogui ñamde mumen ay troisiéme âge o ɓen ne jogui ñamde mumen deuxiéme âge o ne jogui ñamde mumen premier âge ne jogui ñamde mumen cukalon hande ne jogui ñamde mumen ɗe ñamata mawɓe ne jogui sagata goto foof ne jogui ñamde mum te ne yiito hen hoore mum taw ñamde nde wahlata reedu mum dogata reedu mum bonnata haydara e gurdam mum bonnata haydara e gurdam mum ɗum noon alay sago musidɓe tedduɓe battenen haqqillaji men no moƴƴi ganden mawɓe fof ko joguiɓe ñaw bite animi ɓe ngala ƴiƴam koye makkuɓe ƴiƴam sen gari mbiyen nayewu sen mbiyamni tan mbiyen nayewu Alassane Dramane watannoɗa ko nayejo mbiyata ko nayewu Ari Konabeji ko nayejo Abdoulaye Wade ko nayejo Ibrahima Boubacar ko nayejo aɓe nayeɓe mbayno leydi e nder rendo men aɓe mbayno leydi e nder rendo men kamɓe nayeɓe ko goto foof noon toppitto nayejo mum ɗo tolni ɗo
goto fof nafɗa nayeji mum ɗo tolni ɗo wasa rerɗude e aduna ha yejjita nayeji mum ha ganduɗa nayeɓe ngalan hande hanin taw galle kala nayeji ne jogui barmiyel mum kala nde fina so yimɓe duggoyi sodane lingel mum banggue so ari wanne maafi mum banggue walla wanne bouillon mum banggue walla wanne maaro mum ko wawi ƴakkude banggue kono so wiyama yo ƴakku sukaɓe ko ƴakkata yo ƴakku semeɗɓe ko ƴakkata yo ƴakku sagataɓe ko ƴakkata mburu mum maaro mum haako mum joni joni o maaya joni joni o maaya ɗum woni rafiji ɗiɓe gondi aɓene bindana ordonnance uji amayno leydi wona ɗum ɓe gondi ko alay sago gartiren haqqillaji e men ganden koɓe gowno ñamde ko ɓe ñamata ɗum ɓe mawni ɓalli ɗi keɓani ɗum ɓalli ɗi joori ɗi natti dañde feere ƴiƴam nam natti yaade ɓalli ɗi jaaɗi ɓe tampi ɓe keega ayi wonti hankkadi ni mo jiiɗaɓe fof ko heege wonti hay sa ɓattini ñamde hankkadi ni wawa ñamde saabu heege nge duumima e muɗum ko ɗum yeehi ha yetti cukalon meɗen saabu hande ɓinguel jibinagel jarawele hitande duuɓi ɗiɗi duuɓi tati suyama yo wuur kafe ɓaleje e kuppaŋel mburu fada kosamal seeɗa kaaɗal yirgue wadde hen ɗum ɗo seeɗa yara walla saynan e laccal seeɗa fada bottari maaro e kirmasi e nebam safo safo ñaama ha reedu ƴuufa fada haako woni hade deftere tawɗanima ko hunde musde musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna ko hunde hamnide hunde musde ɗum noon alay saago mbatten haqqillaji oɗo ñaw kala galle mo gardama tan sukaɓe rewɓe hande jogui sukaɓe rewɓe hewɓe yanoɓe école aji ko animi tan jomum finat ñamani hirtaki jamma walla ñama so wi wonde star yiiɗa ɓuttidde yiiɗi ko jogade tan forme star ñama cetto walla salo ñamde wiyane jogui estomac walde noon fina hastaki dawa école yiilete hayso onon nan fof neɗɗo yane bureau nen fof neɗɗo yane bureau walla yane golle mum taw ko kala haaldini foti ko heege so duumi men neɗɗo warata ko ɓandu no Allah tagiren ni so en gurdani noon so en mbiɗen gurda goɗɗum tan en dañat caɗele tinnoɗen cukalon kon cukalel yo dañen ñamde moƴƴere hande en jeebima ha en jeebima ndema makka hande barke mum iwata ko Mali faye Sénégal faye laamorɗi faye guure laamorɗe ɗe kalno jiɗɗa cengle makka a dañat sukaɓe nan toon pasnante ko cengle makka pewne ha feewa jarne ha deedi ɗi keewa capital uji ɗi ne mbaɗi ñamde sukaɓe en leydi kono enen guure men ngala ɓattiɗen tan koye yooro ɓalli fo joori yimɓe kala garama emo riita hande yimɓe kala garama seero hay goto yahata dow wuuro so wona seeɗa seeɗa holko saabi ɗum ñamde nde moƴƴani musidɓe tedduɓe ñamde nde moƴƴani alay saago tinnoɗen mbatten hen haqqillaji men no feewi bitten holko addi ennemi e nder men holko addi ennemi e nder meɗen holko saabi hande ha sukaɓe rewɓe hewɓe hande ma jaaha hôpital ene ƴetta poɗɗe holko saabi ɗum holko saabi hande e nder galle moon wiye kaari wondi ko animi holko saabi mamma walla yumma walla bamma wiye wondi ko animi ɓe ñamata ɓe ñammintake ko alay saago gartiren haqqillaji men e ñamde ko ɗum woni ko wawi fabade en ko ɗum woni ko wawi jogade en ɗum woni ko wawde riwtande en yoga e ñabbuji cuuɗiɗi e nder men goto min fof nan jogui ordonnance wirde ordonnance moɗa poɗɗe a ñamata aɗa pikkiro a ñamata aɗa yaha to docteur a ñamata aɗa arta galle moon a ñamata no cellirta wona lekki docteur safranma ko ñamde nde alay saago mbatten hen haqqillaji men no moƴƴi musidɓe tedduɓe so tawi en mbatta hen haqqillaji men moƴƴanta en mi arta e moon joni so jomiraɗo hoddiri rafi goɗɗo mo jiɗɗen haalde ɓurɗo tampinde en ko cicatrique ko ñaw gonowo e hoore ñawo koye hoore o wonata ñawo koye hoore o wonata cicatrique ko ñaw gonowo e hoore en tiiɗi hande galleji min ɗi garata a tawani hen suka gorko walla suka debbo jogiiɗo ñaw biyeteɗo cicatrique rafi o koye hoore wonata tawaɗo neɗɗo jogui rafi hoore sa ƴeewiɓe kamɓe foof jogiiɓe oɗon ñaw cicatrique o
ko poɗɗe goote ɓe jogii, poɗɗe goote ɓe jogii, conseil gooto ɓe jogii. ten refi o so are maɓɓe ko même geste ɓe jogii, ko même haala ɓe jogii, ko même gonka ɓe jogii. so ɓe jara leɗɗe ɗe ko même ɗoygol ɓe jogii, ko ñaamde no ɓe ñaamirta ko noon ɓe ñaamirta, no ɓe laarirta ni ko noon ɓe laarirta. comportement o ko gooto. holko addi ɗum? ko ɗo poɗɗen darade hannde. holko addi ɗum? oɗo rafi holto iwi? holko jibini rafi o? holko saabi rafi o? holɗo rafi o iwi? holko addi rafi o? holno rafi o naatire min? holno woniri e galleji men? holno ñaamirta hannde worɓe men e rewɓe men? holno saboto rafi o? aran lettoɗen jaggude joomum wona hunde newinde. joomum yiɗata ko diwde, yiɗata ko yaade, yiɗata ko wartade, yiɗata ko hanti hankadi joomum ko haalata kon yalti aada. joomum nawe hôpital uji ñalla safrade, nene mum ba mum tampa, kañum ne tampa. ndeysan taw rafi sellata. holko addi oɗo rafi? oɗo rafi holko addimo? holɗo yi? mbete en bittata, mbete enen ñaw garɗo foof en dumoto e safara en bittata. ndeysan est ce que hoddir Allah de ko Allah de waɗi? mbete en bittata ko Allah waɗi ɗon ko. ɓayde wittoɓe ɗum ha dañan ɗum safara ɓe ne goodi. enen holko saabi en bittata ha ganden ko addata ɗum ko? beele ndentoɗen safrade, ndentoɗade arde e men. holko addata cicatrique? mbete ko piile addata ɗum? mbete ko fiide cukalel kurus e hoore addata ɗum? walla ko tonkude cukalel e hoore addata ɗum? walla ko fiide cukalel hoore hayre mbokka? walla ko cukalel yande? walla ko joɓɓi bonɗi addata ɗum? sabi eɗen gandi cicatrice wona koye hoore, koye ngandi wonata. won memɗo ngani ndi, holno memiri ngani ndi? mbete wo fiimo, mbete wo buɓɓi, mbete wo yan, mbete o fiya ko alluwal, mbete o fiya ko hello, mbete o tonka, mbete ko hayre, mbete hoore nde helno, mbete ko ungal, mbete ko tugowal. sabu eɗen neegi, sabu eɗen neegi, eɗen neegi ha neɗɗo fiya mbabba ha maaya, fiya puccu ha maaya, fiya daaba sabu daaba yaani ha maaya. enen en jagga cukalel piya han don kaɗo ɗo piiɗa ha piyaɗa fotano fiide. so mawni daña probléme. heddo eɗen takka dabare, heddo eɗen takka seyɗeneji, heddo eɗen takka jinneji, taw ko enen mbaɗiri juuɗe men. enen mbaɗiri ɗe juuɗe, bitten ɗum ɗon ma en ji. eɗen jogui musidɗo men gooto, holko wiya addema ko rafi cicatrique. ɓe mbi ko o wirdu o yiraw han o haanga, wonti fenade bonde, omona e cuuɗi safara. eɗen jewtida e makko, eɗen gonde e makko, eɗen gandi omo andi en. nde namdimi docteur wi o fiya koye hoore, ko ƴiƴam ɗam rendodiri toon. ɗum woni ko rokkimo caɗele. saaha fof so kura ɓandu ndu ronki masodirde no moƴƴi, ɗon waɗa saɗede. so waɗi saɗede rokkamo caɗele, o wonay ruytude, o wonay haalde puyka, o haangue. enen laaɓi ceer raw han goto yiyani, hay jinne goto yiyani. docteur ko ɗum holli en. nde ɓe mbaɗi radio ji ɓe gayni ɓe kolliri ko ɗum. to piggal ngal wonnoɗo ɓe kolliri ɗum, ɗo ƴiƴam ɗo wonɗo ɓe kolliri ɗum, ɗo hoore nde boni ɗo ɓe kolliri ɗum. taw kadi ganduɗa woni yimɓe, ko yimɓe ɓe ganduɗa waɗɓe faible no feewi. jiiɗa luukede guilan goni sukaɓe, luuka e cukalel guila woni cukalel, walla mbaɗa ɗum traumatisé ɗum ha ɓurta. leptangel lepte bonɗe, ɗo jiiɗa cukalel ngel foof angel ronki fewde. a maayi bamma kaareri, a maayi kaareri, kulɓina cukalel ngel ha haqqille ma ngel diwa. so haqqille diwi tan ngel beftete, way kono sukaɓe en almuɓe janggoɓe duɗe ni. jeeya cukalel hulɓine, ceero mum hulɓina ɗum ha hoore mum diwa, ha natta wonde kañum, ha seera e haqqille mum, ha ganduɗa sa wi ɗum hannde aɗa refta bindima tan jiiɓima. sa wi ɗum tan aɗa refta bindima natti wonde neɗɗo. sa wi ɗum aɗa refta bindima hangama. sa wi ɗum hande somi jaggima maayi hangama. waɗi traumatisé hankadi ni, ronka andude ko haali, haqqillo jiiɓo, hoore nde diwa, ngandi wona feɗɗude nder. ɗon noon sa haacema ko tan o hanguete, sa haacema ko tan o hanguete. ɗum waɗi no moƴƴi gande sukaɓe jibinten ɓe, holno ɓe mbayi, holno ɓe joguirte, holno ndentorɗen bonnude sukaɓe, holno ndentorɗen wuurde safara jamma e ñalawma. ko alay sago dañen pinal wawde rentade ɗe gueɗe musidɓe teddu. eɗen jinno yanñaden ha ɓurta, kono so Allah jaaɓi ma en mbaɗ witto ha keɓen docteur kumpitiɗo ko fate banggue animi,
nde wawata jubbanden hen jubbande yanje hakkunde nayeɓe sukaɓe nde tawno wona fannu men kono ko teskuye mo teskiɗen nde tawno ken yiyoɓe ken haaloɓe ken haaldeteɓe e oɗo hen rafi biyeteɗo cicatrique bonɗo hande duumiɗo e nder men mo jiiɗa fof nana jogui sac mum ne waɗi poɗɗe mum ne yara soɗe gasi moƴƴani so gorko mum so debbo mum so suka mum so mawɗo mum a yiyen neɗɗo no yaha tan ha ɓooya naata e goɗɗum fof ene wayno leydi holko addatoɗo rafi ma en jiilo docteur nano pular bawɗo pular taw ko pullo ganduɗo holko addatoɗo rafi mbaɗen mo feere ha jewtene makko ha ganden holno ndentotoɗen ido rafi kono mbaɗa andi gueɗal gotal ne woodi ndentoɗen wadde traumatisé rewɓe men ɓe mbaɗa traumatisé debbo ma omo sowi omo woni reedu walla o wonani reedu omo wone galle mbaɗamo traumatisé ha haqqillo ha gandi ha o feɗɗa hawnata wonde neɗɗo haw daña rafi o ndentoɗen ɗeɗo gueɗe ndentoɗen ɗe gueɗe ndentoɗen wadde traumatisé sukaɓe onon rewɓe wonɓe galleji ɓe ndentoɗen wadde traumatisé sukaɓe jangguinoɓe qur'ana jangguinoɓe kala sifa jangde ndentoɗen wadde sukaɓe traumatisé gardene sukaɓe newuya gardene mabɓe newuya ganden so tawi ɓe dañi caɗele ko enen goni responsable hande heewi anduɓe men yaaɓe maaɓe kamɓe goni responsable hande yoga e sukaɓe men ko kalami ko nde selli de ko piile alluji e hoore piile kursaji e hoore ha gandi bona ha ƴiƴam ɗam ruyta toon addanma caɗele jomum yeehi accidima ha kaaɗi yeehi accidima e bamma e yumma yeehi accidima caɗele saaha fof duggoɗa neɗɗo mbaɗa ɗum walla saaha kocca sawru gueƴƴodira e neɗɗo no wayno leydi nde rendo men musidɓe tedduɓe ɗum noon alay saago dañen haqqillaji wawde wittude wona gueɗe ha mbawen rentade holko saabi ɗeɗo gueɗe ɗe gara e men so buuɗal rimede feeri feeñe windere fen jeyɓatake cellal ɓalli ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar ketkimalaki jaam mboɗo ñaagui noon dinguire ɗe tinnoɗe jewte no fewi ko fate banggue animi ɓuuri hewde hande ko hakkude nayeɓe e sukaɓe en jii ko wayno Kolda waɗama toon ñalɗi mawɗi no fewi taw ñalɗi ɗi ko haɓade oɗo henna ñaw holko saabi oɗo ñaw hande omo duume nder men mboɗo ñaagui dinguire ɗe jurnitoɗe no moƴƴi holko saabi oɗo henna ñaw biyeteɗo cicatrique hande tampinɗo en sukaɓe men foof nana e hôpital uji koyeɓe ko bahlitiɗon ko saabi ɗum beele mbawen haɓade ɗeɗo henna gueɗe yo jaam Allah ñallanen musidɓam tedduɓe